إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الركن الثالث الإشهاد، وهو شرط في صحة الدخول لا في صحة العقد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, ɗowɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O naataniino en e dambugal fii dewle ɗen. O yewtiino en wonde dewgal no jogii tugaale nayi. Si innaama tugalal, ko ko huunde nden gasata e ɓaawo mum. Maa ka ɓuri kelɗirde e huunde nden, ɗum wo ko ɗum tugalal mayre on. O yewtuno en tugalal aranal ngal, ko waliyu. Ɗum ko gasayɗo okkitirde sonnaajo on dewgal, si tawii wonaa gasayɗo okkitirde sonnaajo on okkitiri, hara ngal dewgal ɗon ko bonngal. O yewtino en on waliyu, gasayɗo wonde waliyu on, ko honɗum woni sartiji makko. O yewtoy en wonde tugalal ɗimmal ngal ko sadaaku on, ɗum ko teŋe sonnaajo on. O yewti en wonde ka Maalikiyankooɓe, hiɓe inni ko ɓuri fanɗude kon ko rubu diinaar, ko ɓuri ɗuuɗude kon happaaka. O wi'i ɗum ɗon ko rubu diinaar ɗon ko haqqe Allah. Hay sonnaajo on waawataa wi'ude muññike ɗum ɗon. Ka maɓɓe kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, ɗum ɗon woni ko lolli kon. Ko ɓeydi non e rubu diinaar on, mo waawi wi'ude ɗum ɗon o muññike. Kanko ɓe rubu diinaar on gayni, ɓe haqqe Allah on. Yewtuno wonde rubu diinaar, ko telen wano 650 000 fewndo ɗo. Jooni non, si o jooni teŋe on innaama jooni ko 1 million. Mo waawi wi'ude jooni 350 000 ɓeydi ɗin no hokki. Ɓe wi'i kamɓe kono on ɗon 650 000, o waawataa wi'ude no hokki few, gasataa. Kono wi'ude ko selli kon, ko haqqe makko kanko, waawi wi'ude o muññike few. Dewgal ngal mume e ɓaawo ɗum ɗon. Ɓe wi'ino wonde no sella kadi teŋe on wona hara ko nafoore, hara wonaa mbuuɗi. Hara ko nafoore nden, wano jooni sonnaajo on inna, jooni hara min teŋe an on, ko yaa doginanan oto an on ɗo e nder hitaande, wonaa mi chauffeur. Sella. Sella, ko a wi'a jooni haray teŋe an on, ko yaa uppanan pasanami conci an ɗin, ñande o. No sella. No sella ka wona, yani kala nafoore. Maalikiyankooɓe ni o, kamɓe ɓe wi, la budda an yakuna mutamawwala, ko ɓe wona hara ko jawdi. Ɗi jawdi no waawi wonde hara ko mbuuɗi, no waawi wonde hara ko objet. Waawi waɗde téléphone, waawi waɗde nagge, waawi waɗde conci, waawi waɗde tumbere leydi, waawi waɗde madiriye, ma kala ko tawata ɗum ɗo, e waawi yeeyude ɗum ɗon, heɓa mbuuɗi. Wi'uɗen kala ko ɓe haldi ɓe fotti. Gorko on e sonnaajo mo faalaa jombude on, e waliyu sonnaajo on, ɓe haldi ɓe fotti ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni teŋe on, haray no sella. No sella nennugol teŋe on hara wonaa ka majlisul aqd, ka dewgal ngal humaa ɗon, hara naa ɗon teŋe on jonna. No sella jonnugol goɗɗum, saatina goɗɗum goo. O addani hannde ɗo tugalal tammal ngal. O wi'i, tugalal tammal ngal, al ishhaadu, ko seedintinnugol ka dewgal, waɗugol seedeeɓe. Seedeeɓe ɓen ko ɓuri fanɗude kon ko worɓe ɗiɗo. Ɗum no ɓuri fanɗude. Sellataa Dewgal ka hume hara seede alaa. Maanaa mum, gorko faalaaɗo jombugol on e waliyu sonnaajo on, kamɓe ɗo tun ɓe jooɗoo, waliyu on inna mi resinii ma o jiwo an kaariijo. Gorko inna mi jaɓi. Ɓe waɗa khutbatu nikah. Ɓe gayna. Gooto tawaaka. Ɗum sellataa few. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki hadith, imo selli, "La nikaha illa bi waliyyin wa shahiday adlin." Dewgal alaa, maanaa dewgal sellungal alaa, so wonaa ko waliyyu on hokkitiri, hara ko fanɗi o, ko fanɗi kadi seedeeɓe nunɗuɓe no ɗon. Ɓee seedeeɓe ɗoo, wonaa ɓee ɓe toɗɗee awa ka gorko on ko oo ɗoo woni seede, ka sonnaajo on kadi ko oo ɗoo woni seede. Naa ɓee ɗoo. Kono yo taw hara woɓɓe no, hara mokobaaɓe ɗiɗo no tawa. Mokobaaɓe ɗiɗo no tawa haa waliyyu on inna resini, gorko on wi'a jaɓi, maa gorko on torike, waliyyu on resinii mo. Hara ɓen ɗon ko fanɗi o, ko fanɗi ɗiɗo no tawa. Tawa ɓen ɗon waliya, ɓen ɗon seedeeɓe, ko ɓe tawata seedankaagal mum no jaɓee. No woodi ɓe tawata si seeditike, sharia wi'a mum, an on ko seediɗaa kon e anngal seedagol ma no fota ter. Lislaam on jaɓataa seedankaagal ma an, hiɗa yuwa ka seedankaagal ma. Si on tigi anndaama ko faasiqiijo, seede makko ƴettataake. Yaroowo beere, seedankaagal mum ƴettataake. Waɗoowo bakkaatuuji njani ɗin, duumoo e muuɗum, feññina ɗi. Ko yargol beere, ko dorogagol, ko jeenugol, ko wujjugol, ko ñaamugol riba. Bakkaatuuji njani ɗin feññinoowo ɗi, on ɗon ko faasiqiijo, on ɗon seede muuɗum ko hayketeeɗum bugee to. Ɗum sani, "Fala taqbalu lahum shahadatan abadan." Ɓen non ƴettataake seede. Si tawii on tigi waɗiino ɗi, o tuubi, anndaama ɗo o sortike ɗum ɗon few, tuubi tuubuye laaɓuɗo, tawbatan nasuhan, no ƴette. Ko woni neɗɗo adlu, wiyetee nunɗuɗo, ko mo wattaa bakkaatuuji njani ɗin few, o duumataa ko te sooki ɗin kadi. To sooki ɗin ko bee neɗɗo rewa e to sokoy koy, bee o feggo e makko, kono ka o feggi e makko yo, o tuubay, toro Allah yo Allah yaafo. Ko ɗum waɗi, no haani ka seedeeɓe wona buy. Gasa jooni, si tawii yimɓe noogayo no tawa haa dewgal ngal huma, gasa heɓoyto ɗon ɗiɗo ko fanɗi o ko fanɗi, ɓe tawata ɓen ɗon, ɓe watta bakkaatuuji njani, ɓe duumataako nder sooki ɗin. Wa Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, rahmatullahi alayhi, ɗum o wi'i, o zamanu men ɗo, ɗuɗɗinen seedotooɓe nan, sabu na ɗum ɗum ɓen no fanɗi. O wi'i, wa huwa, ngol seedingol ɗo, shartun, ko sharti, fi sihhati dukhuli, ka sellugol wattugol sonnaajo on e suudu, la fi sihhatil aqdi, wonaa ka sellugol humal. Maanaam, si tawii jooni dewgal humaama, hara ko waliyu on tun e gorko faalaaɗo jombude jiwo on, kamɓe tun jooɗii haaldi fotti humii dewgal ngal. Kanko no waɗir ɗoo non, ngol humugol ɗon no wenngi, no suspanda, no jaɓoo, kono ko honde jaɓotoo? Tuma seedeeɓe waɗa. Fannin seedeeɓe waɗaaka, haray dagaaki ka gorko on yiida e sonnaajo on. No rosii tun, kono fiɓaaki taw moƴƴi. Si tawii non, wi'en ɓe kamɓe ɗon ɓe jooɗike, ɓe haaldi, ɓe fotti, wonoya non lewru, waliyu on noddoya mokobaaɓe ɗiɗo, hoolaaɓe nunɗuɓe, o inna, "Hey, mi jooɗino min e kaariijo ka salon amen ɗo ñalaande kaari. Mi inni mi okkii mo o jiwo am kaariijo, o wi'i o jaɓi. Haray min waɗi on seede nan?" Ɓe inna awa. Awa han toŋe tontaama, jooni bisimilla, mo waawi wonde. No waawi yoweede e ko ɓe huunoo ton kon, seedee ɓe na jooni, gasi men seedike, a jooni min wonani on seedee. Ko ɗum ko faalaa e wiide ɗon, haray no gasira non. Yani naa bee wona ka okki mo ɗon, ko ɗon seedee ɓe waɗaa, kono non naa yo yiide makko de, haa seedee ɓe waɗee. Naam. Si toɗɗaama, naa ella wi ko no warreten non enen. Awa, ka telen ka sonnaajo on ko oɗo, ko bappa makko, maa ko kaaw makko, maa ko koto makko. Ka gorko on kadi ko oɗo. Ko ɗon woni tun yimɓe ɓen no jillindiri ɗon, ko jilla. Yimɓe no sikka ko hombo gasta wonde seede. Ko mo gorko on, telen ka sengo gorko on, ko mo hulata. Daroto fii moƴƴinɓe huminir seede on e moƴƴintinno yo won si dewgal ngal dérangeoyi. Na humodira. Ɗo ko seede fii no dewgal ngal sellira wonde. Si problème yanoyi, ko gayno yo o imminte. No waawi hara ko mo tawanoo ka ɗon few. Tawa no waawi ɓen jooni, ɓen toɗɗaaɓe ɗon, goɗɗo maɓɓe, ɓe maaya, ɓe ɗiɗo no ma hara ɓe alaa ɗon, problème yanoya. Tawi jooni hara ko ɓe ɓen ɗon, ɓe tawe. Ɓe maayiino, ma ɓe alaa ɗon. Ko ɗum humodira. Ɗo enen ko faalaɗen ko e dewgal ngal sellu, kala julɗo, hay si naa jeyaaɗo e ngol leñol ɗon few, no sella ka wona seede, fii kala haray ka moƴƴinagol no gasa on no waawataa moƴƴinande hakkunde maɓɓe. O wi, "Ar-ruknu rabi'u", tugalal nayaɓal ngal, al-mahallu, ko nokkuure nden. Nokku ka dewgal ngal wona e humeede ɗon. Ko e hoore hombo dewgal ngal wona e humeede? Ko ɓe heɓo e faalaaɗo on, ɓe heɓe mo o faalaa, mo o okkete. O wi, "Wa huwa", nokku ka dewgal ngal humetee ɗon, al-mar'atu, ko sonnaajo, al-khaliyatu, yeewuɗo, tukulooɓe wiyata yeewuɗo, woni mo aldaa, minal mawani, haɗayɗi o resondirgol hakkunde makko e on gorko faalaaɗo mo. Allati, ɗin haɗayɗi, taqtadi, hiɗi ñaawa, tahrimaha, harmingol sonnaajo on e hoore on gorko faalaaɗo mo. Dewgal, en humataa dewgal sonnaajo alaa. Ko ɓe sonnaajo heɓo. Ko neeɓi dewgal humaaka o, do'aaka o, ko tuma sonnaajo heɓi faalaaɗo mo, sey newaajo en humen dewgal hakkunde kaari e kaari. On sonnaajo, en ndaaray goɗɗo, inni jooni no faalaa o sonnaajo ɗo, humanee lan dewgal hakkunde an e o sonnaajo ɗo. Ɓe adde lomorde l'islam, ɓe lomorde ndaare. O debbo aldaa e ko haɗata o jombinirgol e o gorko. Wonaa ka enɗam, naa banndiraawo makko, naa yumma makko, naa yaaya makko, wonaa ka muynan kadi, ɓe huunde alaa ko wonata hakkunde maɓɓe, ko haɗata ɓe jombindira telen ka muynugol, ɓe muynaali sonnaajo gooto. E o gorko wonaa keefeero, debbo on ko julɗo, o debbo wonaa jombaaɗo, o debbo wonaa wonɗo e nder edda. Wano non non, ndaaren fof, innen ko ɗo sabru taksim. Kun ɗo no ton, alaa, pottina ɗum. Adde. Kun ɗo kadi no ton, alaa. Haa ɗo haɗayɗi ɗin fof ɗi lanna, innen awa lanni, alaa ko haɗata. Asbahatil mar'atu khaliyatan min mawani an-nikah baynaha wa bayna hadha ar-rajuli al-mutaqaddimi li khitbatiha. Inna jooni en taw tigi o, en logori logorde sharia ɗen, en ɗaɓɓiti ko sakkotoo o gorko jombugol o sonnaajo, en yaali hay huunde. Ɗon woni ko mahallu. Mahallu arano on. Mahallu ɗimmo wa zawju, e moodibbo. Dewgal, ko neeɓi o kadi neeɓi dewgal humaaka ko bee gorko heɓo. Ɓay sonnaajo jombataa sonnaajo. Sonnaajo kañum tun woni feere. Dewgal humataake ɗon taw. Kono bee gorko heɓo faalaaɗo, wiiɗo miɗo faalaa. Wa yushtaratu fi zawji shurutu sihhati wa shurutu istiqrari. No shartinaa non e oo gorko kadi arɗo faalaa jombude oo sonnaajo ɗoo shartiiji goɗɗi goo, ko shartiiji fii yo dewgal ngal sellu. Si ɗin ɗon alaa, dewgal sellataa hakkunde maɓɓe. Shartiiji goo, ko fii yo dewgal ngal duumo, hay si ngal sellii ka fuɗɗoode, kono fii yo ngal kontin, ko bee ɗin shartiiji ɗon timma. O wi'i, "Fa shuruutu sihhati arba'atu." Shartiiji fii yo dewgal ngal sellu hakkunde oo gorko ɗoo e oo sonnaajo mo o faalaa, ko shartiiji nayi. Aranun ɗun al islaamu, ko julɗugol. En ndaaray gorko on ɗoo kadi adde longorɗe sariya ɗen, longoɗen oo gorko faalaaɗo jombude oo sonnaajo ɗoo. Ndaaren, ko julɗo. Awa, woni en pointi ɗon. Bismillaahi. O woni teppere tew, fii yo gasu mo jombude. Si ko en tawi ko keefeero, no, wonaa a mahalli, wonaa a nokku ka oo sonnaajo ɗoo humanee. Wa tamyiizu, e faltagol, woni anndugol ko honɗun woni maanaa dewgal. So tawi jooni ko boobo, ko duuɓi 3, duuɓi 4, ɗun anndaa e mum. Kono ɗoo humantaake hakkunde mum e debbo dewgal. Wal aqlu, e haqqille. Ndaaren tawen, mo mari haqqil. Tamyiizu on, naa wi'ude ko bee hara mo hellifaa. Dewgal non, mais hakkunde paykun, hawrukun, ko wan duuɓi 9, duuɓi 10, ko humanee dewgal sonnaajo. Kono jooni kun anndi, a faalaa jombude, so on jombay lan fewndo no moƴƴi, haa ɗum haray mi gayna janngugol tun, hara no wonde sonnaajo am. Ma hara sonnaajo on waray no wuppanan mi, o regilna mi teniiji an ɗi, moƴƴina saako an lekkol o. Ella, kono haray waɗi tamayyiz mo anndi. Wala ko e haqqille, ndaara en tawi ni ɗo no timmi haqqille. Kono so nan o arɗo janngugol ɗo, o anndaa o ko fewta ɗo, ko dérange ni ko ɗum yaali. Ndaare no wayi. Hii, ko goonga, oɗo alaa hakke. Idan ɗo gasata. En pointi ko o julɗo, en pointi ko o senndindirɗo annduɗo piiji ɗi, en pointi ko o marɗo hakkil. Si ɗii ɗoo goɗɗum e mum manki, haray dewgal sellataa, ɗum ɗo ko shurtu sihha. Honɗum heedi ɗon? O wi'i, "Wa tahaqququ dhukurati," e haqonɗingol ngoraagu makko. Tawi ko o gorko tigi. O ɗo wonaa o goor jigéen, no ɓe Senegal ɓe wi'irno. Wonaa gorko, gorko ko debbo. O wi'i, "Fal khuntha al mushkil," muuɗum ana jiiɓiiɗo, laa yankihu, o resataa, wala yunkahu, o resataake. Jogiiɗo awraaji ɗin ɗiɗi no. Kanko passe-partout. Ko gorko, ko debbo. O ɗo arata addanaa mo haɓɓere goro. Fii ñombugol mo, fii kala ɗum awra mum sonnaaɓe no e makko. A naɓantaa mo haɓɓere goro kadi yo jomboy sonnaajo, ɓay fii ɗum awra mum gorko no e makko. Si anndaaki taw ko honɗum e muɗum woni, e woni tigi tigi on, ko honɗum woni ko ɓeydii kon. Ɓay kanji ɗiɗo ɗi fotataa. Waawaa wonde hara ko o gorko 100%, ko o debbo 100%. Gasataa. Idan ɓe annde oo ɗoo hii, oo ɗoo ko gorko, ko gorko tun, 100%. Ɗoo jooni ɗii ɗoo condition ji ko fii yo dewgal ngal yo ngal sellu. Jooni non si ɗii ɗoo gasi, dewgal ngal e gumiingal ngal selli, fii yo ngal kontin oo sonnaajo wona ɓeyngu makko haa ñande Alla waɗi ko saati, imma ko goɗɗo e maɓɓe maayi, maa ko hawre waɗoy ɓe serti. Fii yo ngal kontin, o wi'i, wa shuruutu istiqraarin khamsatun, wo shartiiji yo ngal dewgal duumo, ngal continua, continuité on, ɗum kadi ko shartiiji jowi. Sharti arano, al hurriyatu, ko ndimaagu. O wi'i, fala yastaqirru nikahul abdi, tabitataa duumo, continua, dewgal jiyaaɗo, bi gayri idni sayyidihi, ko aldaa e duŋayee jeyɗo mo, kooho makko. Maanaam, Si jiyaaɗo jooni suuɗike yahi, ƴamoyi, faamini, kañum wonaa jiyaaɗo. Yaha ka yimɓe, miɗo faalaa o jiwo mon ɗo. E, awa, alhamdulillahi, ko saɗi ko tooli. Tawa ko sagata labaaɗo. Ɓe okka mo. Sartiiji ɗin fof, ko lutti kon fof timmi. Ɓe huma dewgal ngal. Dewgal ngal no selli. Kono si tawii jeyɗo mo arii ni, mi nanii ko onon okki o jiyaaɗo an kaarijo ɗo, yettosoojo an kaarijo ɗo, ko onon okki mo. E, jiwo mooɗon, on anndaa o ko yettosoojo ɗo. Ah, hari menen men anndaa de. Menen men yii mo men sikki o ɗo. O ɗo ko rimo. Awa o ɗo. O ɗo ko min jeyi mo na. Min noon mi wonaa d'accord ɗum. Ɗo ngal taƴe ɗo. Ngal kontinta. So wi an, awa ella alaa gasi jooni haray. Ko e muɗum min ɓay on hollitaali min kono jooni. Ɓay haray koko moƴƴi an nii ɗo. Jooni min alaa e bonnande mo. Jooni haray mi jaɓi. Ngal continue. Idan, continuegol maggal on no dépandi e newnugol jeyɗo mo. Ka sellugol ngal selliino, ko ngal démarri, kono ngal alaa e dogude taw. Ngal huɓɓi, ngal démarri haa fof jooni ko ittugol frein à main o, ñoƴa accélérateur on lutti. Ɗum ɗon ko duŋayee o, ko ɗum woni istiqraar o. Woni goo. Ɗimmun ɗum, o wi wal buluugu e kellefuyee. Falaw tazawwaja as-sabiyyu. Si tawi, falaw tazawwaja as-sabiyyu, si tawi paykun jombanaama, maa kun jomboyi, bi gayri idni abiihi, ko aldaa e duŋayee ben makko, aw sabiyatin, maa jiwun tosokun okkitiraama, ko humanaama dewgal, tawa mawɓe makko ɓen anndaa. Ɓee ɗoo ɗiɗo non haray dewle ɗen ka humugol selli, essence waɗaama, ngal huɓɓinaama, ngal lanni kono demaraali taw. Demarugol ngol no dépandi e baabiraawo on newnugol. E, o, minen de kun paykun an, wo o hokki kun jiwo mon. Kun paykun kun duuɓi 10 ɗo. Hii, kun ko paykun kun joni Qur'aana duuɓi 10, minen men taw men hokku kun. E, kono on hollitaali men no. Ii, men taw, men hulno taw ronku jaɓude, maa men hawju ɗum, men ɗumanni ɗum, men ɗumantini. E, a, min mi wakkilaaki. E wona ko ngal bon. Ɗo ne, on jaaraama, aɗo albarka ɗo moodi, alhamdulillahi. Paykun jowo cikko, haaju makko feewi. Ko noon si ko jiwun ko. Fa in ajazahu waliyuhu jaza. Si tawi waliyu on dagini dewgal ngal, dewgal ngal dagike. So feƴƴini ngal, ngal feƴƴi, so yilti ngal, ngal yiltike. Fa in raddahu ba'da al-bina. Si tawi noon o ruttoyi dewgal ngal ɓaawo naadiigu, maa ɓaawo mahagol, maa ɓaawo o wattugol sonnaajo on e suudu, haray fali zawjati no woodani debbo on, ɓeyngu on, rubu dinaarin teŋe e nayaɓal dinaar. Hayno teŋe on. Ko noon o wi, bima stahalla min farjiha, sabu ko o dakmiti kon e farji sonnaajo on, no yaarataa ni. Haray ko bee sonnaajo on henndoo teŋe on. Si teŋe on no toɗɗanoo, teŋe on fow. Si teŋe toɗɗanooka, o kono mo tun o inni jooni haray, si Allah jaɓi, men fii teŋe on e ndaarana ɗum no yeeso. Paykun kun noon kun yiide e sonnaajo. Ben makko wi'i wakkilaaki. Dewgal ngal firtaama, kono jooni ɓay o wattiima e suudu. O itti wudere futu makko, maa o itti wudere makko nden, hay so o ittaali wudere futu nden. To haray, ko jelu sonnaajo on jonnetee. Kanko wi'i ɗoo ko rubu dinaar. Kono ɓuri sellude ko na rubu dinaar, ko maharu misli. Ko teŋe yeru on sonnaajo ɗon. Ndaarete wano oo jiwo ɗoo. Ɓee goreeɓe makko jommbaaɓe e nder ɗii lebbi sakkitiiɗi ɗoo. Ko jeru ɓe teŋiraa. Ɓe na, ɓee ɗoo fof ɗoo alaa mankinanɗo 1 million. Awa ko 1 million o jonnetee. Na rubu dinaar on 650 000. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Kamɓe ɗoo noon, kanko noon, ko nii o yaari. Ɗoo ko konngol goo e mazhab on, kono E konngol goo e mazhab on no tawti jumhur, wonde ko mahrul misli, wonaa rubu dinar. Athalith, sharti tammo on fii yo dewgal ngal, yo ngal continue. Ar-rushdu ko peewal. Ko honɗum faandaa peewal ngal ɗoo? Anndugol, ani jogagol haqqille timmuɗe, hara naa njofoojo. Aksu rashid, aksu mum safih. O wi, fa in tazawwaja safihu, si tawi njofoojo njomboyi, bi gayri idni waliyi, ko aldaa e duŋayee waliyu makko. Anndi neɗɗo njofoojo, njofoojo ko hakkunde makko hakkil timmuɗo e feetuɗo timmuɗo feetuɗo. Ko wonɗo lombiiɗo hakkunde ɗon. Ko kontotaake feetuɓe ɓen yo, si o liɓaali hinke. Kono kontaaka de marɓe haqqille. So a jonni mo jooni mbuuɗi, yay soodnaa mi ɗaa huunde kaari. Tawa ko soodirtenoo 100 000 francs, kanko waawi soodira ɗum 500 000, 1 million. Naɓi yeeyanaami ɗum ɗo. Ko yeeyetenoo jooni 500 000, kanko mo waawi yeeyugol ɗum 50 000. Jofoojo, ani filji ɗin ɗi timmana, no goɗɗi goo no débranché. Si oɗo ko ɓe heɓa waliyu, e ko kipa mo, en a on, ko ono halfina o nani. O annda, o waawataa gérude hoore mum. Gérant makko, o mo halfina on, hay so o jombay koy, o waawi jombude, parce que himo anndi fii sonnaajo, himo waawi dankaade sonnaajo, himo jogii tuuyo. Si o jombanaaka, o yahay e sonnaaɓe ɗo. Kono ko ɓe gérant makko on mo halfina on, aynuɗo mo on, ko ɓe on newna, ko ɓe on daro, ƴeetoyo taw ɓe waliyu sonnaajo ɓe, oɗo suka amen no faala jombude, kono yo reeni ɗum fayda. Ko juunuujo, voilà. Juunu. Ko juunuujo, ko jofoojo, fayda hakkille, nawde ma no ɗumanni haa, na 100%. Ɓe daro. Si non o ñeeñinoyi, o suuɗike ton haa o jomboyi, ko wi'eten kon haray dewgal ngal, ngal selli ka ngal humaano, kono ngal continuegol ngol no dépandi, no yowitii, no humondiri e newnugol mo halfina gérant makko. O wi'i, falil waliyyi, no wonani waliyyu on, imdaa'uhu, wulnugol dewgal ngal, maanaa kontingol ngol, ngal kontina, ngal jokkondira, in kaana sadadan, si tawi no feewi, no waɗiraano, no hawrondiri e laawol. Wa in raddahu ba'da al-binaa'i, himo jogii kadi ruttugol. Si o ruttoyi mo no ɓaawo, kono jofoojo ari e ni e sonnaajo on, hunti haaju muɗum, watti mo e suudu, fali zawjati rubu dinaari, o wi'i no woodani sonnaajo on nayaɓal dinaar, o wi'i ɗen ko ɗo kadi ko selli kon ko mahru misli, ko teŋe yeru. Rabiu, sharti nayaɓo on fii yo dewgal ngal yo ngal continue, asihhatu ko cellal. Wala yasihhu nikahu maridin, o wi'i sellataa dewgal gorko nawnuɗo, wala maridatin, wonaa dewgal sonnaajo nawnuɗo. Wa yufsahu, no firte, walaw ba'da al-bina'i, hay si ko ɓaawo ɓe yiidugol e ndaɗɗudi. Ko ɗum ɓe faandi ɗo. Jooni, gorko o jomba tawa fayre o nawni nawnaare mbaro. Ko nden nawnaare noon ma nawnaare nde tawata fayda nde ñawndataako. Ɓen almaradul muzmin. Ma hara ko nawnaare raaɓayde o jogii, wano sida. Si tawi on tigi nawni nawnaare mbaro, o jombii ɗon, kamɓe Maalikiyankooɓe e woɓɓe goo ɓe inni dewgal ngal ngal sella, ɓe inni ko fii honɗum? O ko honɗum o jombani? Ko ɓiƴugol ronooɓe ɓen. O pooɗu ronoowo, o addi, o naande makko haaju e jombugol o jombani. Tawi goɗɗo nawni nawnaare mbaro, haray o anndi nde ɗo nawnaare o hisataa nde, haray naa fii sonna woni haaju makko. Si o wii ɗon tun, humanee lan hakkunde an e o jiwo ɗo, maa e o hajjaajo ɗo, wallee lan mi jomba mo. Wonu ko faalaa ko addugol ronoowo keso, fii ɓiƴƴugol ronooɓe ɓen gaa, ɗum hitana ɓe. geɓal maɓɓe ngal. Ɓe inni yu'amalu mu'amalata naqidi qasdihi, ko yo huwondire huwondiral contraire ko faala ko. Ko lorrugol ɓe o faala, ɗon ke jaɓe. On ɗo ɓurɓe ɗuuɗude ɓe karamokooɓe ɓe inni dewgal ngal no selli. Ɓe addi sahaabaaɓe yigitiijo, mi sikku Sa'ad no Abi Waqqas, kaa ko hombo. Sahaabaaɓe ko ɗo njombuɗo tawi ko nawni nawnaare mbaru. Dewgal ngal fiiña, ngal continue. Ko telen ɗon ɓe wiiri ɗo haray ɗon ɗo kadi si tawi o njombiri e o ngal haali ɗon, ko dewgal ngal firte, ke ko lorrugol woɓɓe goo o faala. Amma si ko nawnaare hen, ko nawna o tawa ko tanƴina ndikka, ko nawna ɗum, ko nawna fadi, ko nawna o, nawnaade kappa, hay sonnaajo ma e nder nawna tan otta e o, ɓe waawa yiidude. Haade no nawnaade na hoole ɗo. Amma si tawi ko nawnaare raaɓayde, oɗo dagaaki ka o jomba sonnaajo, o ronka wowlande mo, wonde mo woni e nder nawnaare. Walla wonde o sida. Mi wi jooni no waɗi degré, no woodi e virus goo, tawa kadi virus o maayi. Jooni ko ɗanninta virus on, hara waawataa raaɓude goɗɗo. Kono hay si ko ɗum, yo wowlu. O ina yo wonde ɗum de, kono noon wonaa degré raaɓinayɗo on. Ɓe yaha ka docteur, ɓe waɗa examen ji ɗin, ɓe ndaara, docteur ɓe no, non, o raaɓinta, virus o raaɓata goɗɗo. Ma si debbo on jaɓi hoore mum tawa. Kono fantugo ɗum, o waɗeede ɗum kay. Fanta ɗum jomba. Tawa le virus on ko raaɓay, raaɓina sonnaajo. Wona seeɗa ɗum gorko on maaya. Seeɗa kadi sonnaajo on kadi nawna, ɓe naɓa ɓe no, on wonde sida. Ɓe na, wonde makko no wonde noon. A o raaɓini. No dagaaki few. No haray kontaama ko on tigi waɗi. Si tawi mo anndi virus mo jogii o, virus raaɓinayɗo, o yiidi e sonnaajo o protégaki, no haray dagaaki few. O wi alkhamisu, charte jowaɓo on fii continuegol dewgal ngal, alkafa'atu, ko yonondirgol, feppondirgol, fotondirgol, wongol ego. Oɗo e oɗo no nanondiri. Hakkunde hombo e hombo? Hakkunde gorko on e sonnaajo on. Wal kafa'atu haqqul mar'ati wal awliya'i. Ngol nanondirgol ɗo non, ɗum ɗo ko haqqe sonnaajo on e waliyaaɓe makko ɓe. Bi maana, gorko so ari ƴamugol sonnaajo, ko goonga, kulluna min Aadama, wa Aadama min turaab. Ko goonga, en fof ko en ɓiɓɓe Aadama. Aadama ko e leydi itta o taga. Kono, ka waaji ijtimaiya, Allah no ɓurɗindini. No moƴƴi few. Darajaaji ɗin, teddule ɗen, koohooyaagal ngal no ɓurti. So inni fof no fota. Yo yahu ka pale, annda si ko fota. Ɓurti. Yo fof no fota, yo yahu ka taral ɗo. Ɓay woɓɓe no jogii ɗo, woɓɓe ko welo jooɗi e yaarude, woɓɓe ko moto woni, woɓɓe ko TVS, woɓɓe ko Prado. No ɓurti. Faddala Allahu ba'dahum ala ba'din fi rizq. No ɓurti. Jooni, wano koohooɓe anndaaɓe ɓe, imma ko on woni kooho ko laamu, ko lanɗo. Maa ko koohooɓe ka diina. Anndaaɓe ko waliyaaɓe, ko karamokooɓe, ko kummaluɓe. Maa ko koohooɓe ka jawdi, ko milliardaire. Maa ko koohooɓe ka gorol, ko anndiraaɓe ɓee ɗoo ko sherifaaɓe, ɓee ko mawɓe gori ni, ɓee ko cuuɗi ɗumani. Ɓee ɗoo e wano ouvrier, yani mécanicien, saññooɓe, hari law ko ɓe eɓɓata ko maabooɓe ɓe, ɓen hayyaat ko maaboojo, hajjaam ko hombitoowo. Woɓɓe ko ɗum wonno métier mum, ko hombitugol yimɓe yoɓa, yoɓee. E ma haddaad bahillooɓe. Sifa ɗin métierji na hannde fuɗɗigol gila laamu. Ɓe nayi jokkuɓe sifa ɗin métierji no annda ɗo ko yimɓe ɓe heɓaali hay nokku no wuurira si wonaa ɗum ɗon. Ko ɓen waɗa, ɓe ƴettano ɗin métierji. Yimɓe tedduɓe, tedduɓe jaɓataano gollugol ɗin métierji. Ɓen ɗon, est-ce que ko ɓe kufku gorko jeyaaɗo e ɓen, masalan, maaboojo maa labbeejo maa garankeejo maa sifa ɗum? Est-ce que ko kufku jiwo, ɓiɗɗo lanɗo on, maa ɓiɗɗo patronjo on, ɓiɗɗo waliyaaɓe, ɓiɗɗo sherifaaɓe, e misal? Ko ɗum ɗo woni e ɗaɓɓitande en ɗo. Ɓe maana ko tokkal, anndi Kaaba on, so a ƴetti njanal moɗanangal, haɓɓindiri e toso kunni. So a rengoy tun, menen fewndo ko men maana to hari Kaaba ko heleteeno. Ɓe no ɗaɓɓe tokkal maggal o, o ya ndaaru haa ya fotayɓe haɓɓindiraade ka. Fiyo ɗe won aggoyo ɓe ɗumanno hara gongal peesaari ngal yanoy. Min amma haɓɓini ɗen no ɓurdi. Ko ɗum wiyetee kafaa. Yo équilibre won hakkunde gorko on e jiwo. Ɗum ɗo on haqqee ɗon ko hombo jeyi mo? Ko sonnaajo e waliyaaɓe makko ɓen. Wattana ɗo ilan moƴƴi. O wi ko sonnaajo e waliyaaɓe makko ɓen. Jooni, si ette sojo aroyi jooni, ƴamugol ɗon jiwo ƴette bari, e misal. A jooni jiwo inna, "Non, min ella ala." Kono no heewi hannde. Ena, ɓen kon, ɓen de. Jooni, no gasi, mi ɓay mo on ji Qur'an, min on no janngi, on no feewi ɓen, ko kamɓe ɓe julna, juulirde nokkel ka, juulirde nokkel kaari, kamɓe on almaami ɓen ɗon. Min miɗo wakkili, min ko diina kan, est-ce que wali on no jogi? No, mi okkata, ñande soni, mi okkata few. Mi jogi haqqe. O wi ko haqqe sonnaajo o e waliyaaɓe makko ɓe. Tawi si waliyaaɓe kadi inni, non menen men okkay on ko fay ko hunji ko Qur'an, on no feewi, no ɗumanni. Jooni non min wakkilaaki de, ƴetto ɗon jombataala. Ɗon kadi alaa gasata. Kamɓe ɗiɗo, ko haqqe maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Tawi jooni non are, won honto ndaarinte, est-ce que ɓee no fota? Hino fottana telen ka diina ndaarete. Si tawi debbo on ko julɗo, suka yaltuɗo fii makko ko keefeero, ɓee ɗo fotata, kafa alaa. Fes ɗum ɗum kan fottana, dagaaki ka o jombo few. Haana ndaarde kadi ka peewal, won kadi ko ka diina. Suka yarayɗo beere, ma dorogotooɗo, ma jokkayɗo rewɓe, mo feewa, fiimay, waɗa ɗum no, ɗum wona e kufku, o yerondira e jiwo feewuɗo, wonɗo e janngude, ɓorniiɗo conci Lislaam, no tiggi, no ma no buumi, no waɗa ɗum ɗon. On kadi na kufku few, on kadi no fottana, ko duwaaka mo jombude. Heddi ko jooni ko ouvrier. Na wiide jooni ka lasli ko dimo. Kono moyen alaa, ko asowo kaare, ko maçonjo, ma ko ouvrier, ko yahoowo towna brique, ƴawna njaare, ƴawna rondo ciment. Sifa ɗum, ma ko taxi, ma ko taxi moto, ma ko sifa ɗum. Est-ce que on ɗon sagata ko kufku jiwo patron milliardaire? Alaaji Salim en, Alaaji Alsani Daraba en, Alaaji Kaare, ma chef de l'État, chef état-major, ma waliyaaɓe, ma ɓiɗɗo docteur kaari. Ɗo heddi ndaaraɓe ɓe. Ko selli ko, kadagagol no dañi. Waawi, no alaa okkeede hay fus. Alaa peesirgal tigi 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 wangal kal Islam ko kulol Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Alaa ko alaa. No dagi taw ɗum suka on no feewi, ko huloowo Allah. Haray ko. Kono ɗum ɗo ko sharia on daga wonde ka waajiha ijtimaiya, ka réalité. Ko ɓuri moƴƴude ko yon tigi fenku groupe mum ko kanko hawrata ko. So wi'i ka guri tatiiri fontaaɗo, ko ɗon guri totiiru fontete. Guri ndi sey ko. Ko ɗum Usama heɓuno. Usama akan Zaid, Zaid bin Haritha, afwan, Zaid. Ɓay Nelaaɗo maaki yo jombu Zainab. Nelaaɗo maaki, ankihi Zayda. Zaydu ŋaañi hoore. A, so maaki. Zaydu ko mawla. Mawla, o naa o Arabuujo. Ko e leƴƴi goo o jeyanoo, o nannga, o adda Makka, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam soodi mo, o woni konti maccuɗo makko, Nelaaɗo rinɗini mo. O rinɗinaaɗo. Zainab no ko Qurayshiyankoojo koohoojo. Awa killi ɓe woni o ganga. Ɓay Nelaaɗo intervenir. Kono hee, tawi ɗi o wowlata Zaydu ɗin, tawi muññataako. An kadi, a huɓɓe kaari, a huɓɓe kaari. Ka defte siira ɓe holli on woni, tawi mo wuli ɗenngal kanko sonnaajo on, mo yawiti moodi makko haa ɓe. Ko ɗum tigi on, tawa ini hey, ɗum ɗo mi naɓata, Nelaaɗo mi jonnitiima. Ɗum woni ƴoyre nde. Ko tawɗaa toon tan ko liɓ. An kay beru ma no woni. Yahu ndaara, ɓa yedde sooɓe, yedde sooɓe no woni. Yedde sooɓe. O mantantaako. Ko ɗo yimɓe ronki senndugol hakkunde, ko Lislaam wii kon no dagi, pellet no dagi. Ɗum alaa wiigol ɗum ngol leñol ɗo, gastan jommude ngol leñol ɗo, ɓee ɗo no ɓuri ɓeeɗa, ka Lislaam ɗum alaa. Kono woti ndaarnaa hoore mum, ɓay yimɓe ɓe créani hoore mum ɗin ɗon piiji ɓurdindin ni. Ka waaja ijtimaai ko pellet en piiji goɗɗi ko si fokkitaama ɗon ɗum, on tigi kan no anndi ko e teppe mum en ndaataki tan. Awa, gollirgol réalité on no ɓuri gollirgol ɗum, on no nazariya. Ko ɗum ko faala ɗaɓɓutugol ɗo. O wi, "Fa in ittafaqat ma'ahum," si tawi sonnaajo o fotondiri e waliyaaɓe mum ɓen, ala tarkiha, e tertagol ndaarugol équilibre o, nano yerondirgol ngol. Ma adal islami, ma adal islama ka, ma adal islama, so wonaa l'islam o, jaza, no dagi. Ala eno sella sa e ɓe fof ko fottani joni, a, ko yette sojo de kono. Ko ɗum ma ko ɗon, mo feewi ko ɗum ani ɓeyni, a. Yalla ala menen ɗo, ala meɗen jaɓi. Te ko suka wondiɗo Qur'an, ko suka feewuɗo, mo jogi jikku moƴƴo, menen ko menen wondi ka juulirde ɗo. Oyne a, mi jaɓani on. Halas. Sina ara ko ka l'islam, mana tayna o julɗo, ɗon fii jooni, mawɓe makko ɓe inni no, ko Europe o woni. Mo jogii kayit ɗon, jogii nationalité française, ma nationalité Suisse, mo jogii passeport suisse. Awa, himo jogii, kanko darnde o étage wonɗo sera laawol, Sonfonia ɗa. Takko marché ɗo, on étage ɗo, ko kadi dal, ko kanko jeyi. Ɓane, o non ko amo faala. E kono o julɗo de ko chrétien. A, hey, hannde, ɗum on tigi no mananto. Est-ce que no sella ka jiyon tawta ɓe ɗon no dagata ko few? En anndi no waɗe. Hein? Cheikh Aboubacry Ndiaye, mi fillani ɓe neeɓi. Goɗɗo, mo julɗo ari ƴami jiwo maɓɓe o. Ɓe yimɓe ɓe, a jona mi lanndo karamokooɓe. Ɓe lanndi Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye maɓɓe, ɗum dagaaki de. Dagaaki ka ƴetto joomum o okkon keefeero. Ɓe maaki, awa, awa, awa. E nanoy ɗum nde o jombi no jiwa mo yaade mo. Idan ɗum dagata, ko ɗum ti kon fof no ara no waawi mo ñaade. Enen darde ɗum noon, goto, mo gara goto, ɗum ɗo gasana. Tayib, ndiyan tugalal jeegaɓal sakkitigal ngal, o wi, "Ar-ruknu sadisu as-siga." Tugalal jeegaɓal ngal ko konngol ngol, wa hiya, ko wiyete siga, al-lafdu ko konngol alladi ngol yan'aqidu bihi nikahu, ngol dewgal ngal ummorta sabu muɗum. Ko konngol humindirta hakkunde yimɓe, haaldi fotti on. Fa sigatu, konngol ngol, minal wali, immorde ka waliyu, nahaw, no wa'i wano jooni o wi'a, "Ankahtu, mi resiniima, ma zawwajtu." Inkah e tazwij. Yalla no sella kon arna ɗiɗo ɗiɗi kam, nassu mum no ari ka Alquran. So mi ankahtuka binti fulana, mi resiniima. Ɗo, ɗum ɗon no fottana. Est-ce que konngol ko no lonto ɗum ara tindina e maana wona wahabtuka, mi okkiima, ma mi yeeyiima. Mi yeeyiima jeewo an ɗo dewgal sunna e farilla. Ma mi okkiima jeewo an on dewgal sunna e farilla. Ko an no annda si min mi yeeyiima jeewo an on ɗo dewgal sunna e farilla. Hara no annda kono mi fandi. No annda si min mi resiniima ma. Maana on ko gooto. Konngol ɗin sella. Jumhur wi no sella. Kala konngol faamaangol ko faamete kon e mi resinii. Won mi okki, ma mi yeeyi, no sella. Imam Shafi'i wi gasata. Kono ko selli kon no sella. Kala konngol, al ibra fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani, la bil alfaz wal mabani. Wali on ko ɗum ɗo wiyata. Wa siga min az-zawj, konngol ngol e gorko faalaɗo jombugol ɗon, nahaw, o wiya jooni, "Qabiltu, mi jaɓi, wa raditu, mi weltike." Anndi ko sharia ɗo holli wonde ijabu on, waliyu on, waliyu on inta mi resiniima. Oɗa gorko kanko innata ma lontiɗo mo, gonta mi jaɓi. O addaɗo kanko yo gorko on yo fuɗɗo kan inna okke lan, resine lan, waliyu inna mi jaɓi. Ɗum ɗa woni lasimi on. Fii kala ɗum ɗa kadi no faamora non. Kono haray no wawa ko ɗowirgol ka ɓukkol. Kono haray no dagni. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsi en kadi gollitugol ko faamu ɗen kon, joɓana ko woni gollude kon, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi amin. Jombi sonnaajo on. Mi watti mo, min ni yo wonti meere am. Ɗum hara noon mi mari e ko jalloojo. Mi waawi kadi hoore. Est-ce que ɗum no hara ɗum dari ko waɗa e ko jalloojo? Eyi, so tawi jooɗo ɗum mari e soojo, on mo wi o nani ɓeyngu mum e yumma mum, ma sonnaajo har makko ko man. Ɓe nganndi hara waɗa kaffara, kaffara ɗum e haala. O fuɗɗora ko renndingol. So mari e soojo, kanko tun jeyi mo, hara o kafidaama yaay gooto. Mo waawi renndinde. Kono noon ko si mo jaɓi wonde ko yette soojo de, ɓay noon mi menen ɗo yette soojo, ma ɗo yette jallooɓe ko wonno min. Wonno jogodiri ɗo hakkunde mo e maɓɓe. Kono menen yette soojo jooni min mo kamɓe. Wona so ɗi renndinino ɓe. Donc ɗum waɗi menen jooni, min ala, ɗum ala ko hoto ɗum. Salam. Naam. Maaki yo keynaawo maɓɓe no majji ɓe yaari. Yo keynaawo maɓɓe no majji. Yo ɓe yaari o libaas. Ɓe tori du'a. Eyi. Ah, ngeli ke ko moni julde ɗo, ko jiwo keyniraawo maɓɓe no majji ɓe yaari. Ko duuɓi ɓuri. Ko hakkille no timmi. Ɗo ka men ɗo ka.